Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangguiyonkoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande. Windande men wattore 13 hande noon eɗen janga alkulal nangal no masirte. Mi wino on so mbaɗi dani yenne ɗo woni nawo na pooɗa mbiya na. Hay ɗo ko an e an. hayde ɗo ko nan kañum e nan. hayde ɗo ko i mbiya in, mbiya ni ka ni. ɗo ko in ɗo ko nin kañum e nin. gasi ɗo ko ne mbiya ne. ay ɗo mbiyata ko no e no. ɗo en ɗo ko nen ɗo ko no ɗo ko on ɗo ko non ɗo ko nu ɗo ko un ɗo ko nun gasi. ɗum ɗo woni ko jangate e na ko ɓuri hewde fof ɗo haaɗi. joni mbaɗen nani momten alluga ngal laaɓa mbawen jangude. on ji laaɓi cer, on ji jangen ha laaɓa cer. hay ɗo ko na e na ɗo dow ko ni, les ko ni ɗo ko ne ɗo ko no ɗo ko nu ɗo masde ko yettode kiiɗi ɗol ɗe gado arde. an ɗo ko in ɗo ko en ɗo ko on ɗo ko un masde gadi arde. ɗo maskal lomboto nan ɗo ko nin e nin ɗo ko nen ɗo ko on ɗo henne ko un timmi. windande men nani windande ekko hijjo pular. windande 13 gasi ɗo haaɗi. joni mbaɗen dani yenne ɗo na fooɗani, ni fooɗani, ne fooɗani, ɗo ko no fooɗani, ɗo ko nu fooɗani. joni ngara pooɗen nani mbiya na
fooɗi. Mbiyaɗo ni fooɗi. Ngara mbiyaɗo ne ay fooɗi. Ɗo mbiyaɗo no ay fooɗi. Ay ɗo mbiyaɗo nu fooɗi. Ɗo timmi. Ngara bencita an fooɗani. In fooɗani. En fooɗani. Ɗo ko on fooɗani. Ɗo ko un fooɗani. Ngara pooɗa mbiya an ay fooɗi. Ɗo mbiya in ay fooɗi. Ay ɗo mbiya en fooɗi. Ay ɗo mbiya on fooɗi. Ay ɗo mbiya un fooɗi. Ngara lomba masgal mbiya nan fooɗani. Ɗo mbiya nin fooɗani. Ɗo mbiya nen fooɗani. Ɗo mbiya non fooɗani. Ɗo mbiya nun fooɗani. Ngara pooɗen. Ɗo woni pooɗle. Nan ay fooɗi. Ɗo ko nin ay fooɗi. Ay ɗo ko nen ay fooɗi. Ay ɗo ko non ay fooɗi. Ay ɗo ko nun ay fooɗi. Ɗo kaɗɗen wadde windande ekko hijjo pular wattore 13 hande ngudon woni akulal na en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗo jangon ɗigga on kola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla ha jiyan lawol on jiyani noddon 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara cagui sagere ma saggani ɗum jinmi walla a jiiɗo naada keso bisimilla ma ngara janggen. Ngara janggen joɓa jangeneɗa kalɗa sarɗeji ɗi aɗi belma janga a yiɗa jokka haaju ma golle jokka kadi onon kadi jangoɓe hemɓe on mbaɗama erago mbaɗa hen balle moɗon e jingguere moɗon kone jokka golle men ko golle men ene fof ndindiɗe hoto hay goɗɗo o hoore moƴƴere nde. Onon jangoɓe Facebook mbaɗe hen. Onon jangoɓe YouTube mbaɗe hen. E goɗɗo gonɗo funnague hirnague rewo worgo aɗa janga hen wallite hen daña baraji hen. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah. Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam.